سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وبعد. اللهم صل على محمد وآله وسلم. فكرة بجول دنكو من سلمنا دو مودون ودو ميدن سلمناغو ngo juldanko, سلمناغو ملائكة en, سلمناغو yimɓe aljanna. تحية يوم يلقونه سلام. الحمد لله en puɗɗa jango deftere andirande الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم. deftere alƙali iyad e bolwata haala tarihi alƙali iyad, kono tarihi mako man ɗon ɗuɗɗon ha ɗon, amma to en mbiyan nafta tarihi mako foɗna en wakkati ɗuɗɗum, amma en bolway dalila waɗugo deftere nden. ko waɗi alƙali iyad wallifi deftere nde ɗo? deftere nde ɗum deftere hadis, ɗum deftere tafsiru bo, ɗum deftere ni ulumu ɗuɗɗe wonde maare, ɗum siyar bo. to della wallifago deftere nde ɗo kanko alƙali iyad o modibbo, o janginowo, o ballifiɗo defte ma ɗuɗɗe. to nden oɗon mari fukaraɓe bo marɓe andal masin ɗuɗɓe. to nde gose fukarajo mako goɗɗo biyeteɗo Ngarnaɗi sai o yahi julirde, sai o tawi ɓe ngaɗi koɗo. kanko alƙali iyad ni o malikinkejo ha masaba. to sai o yahi julirde kanko Ngarnaɗi bo, sai o tawi ɓe ngaɗi koɗo garɗo o bo o shafi'inkejo. to koɗo nde ummi ɗo wolwa, sai waɗi ka wigo malikinko'en wala ko ɓe mari, ɓe ngala modibbo hadis ko goto. sai waɗi ka manugo masaba shafi'iya be shafi'inko'en, oɗon busta malikiya be malikinko'en. an o woli ni haalaji ɗuɗɗi. to Ngarnaɗi gonde o warti, sai waro tawi modibbo mako, hanko bo andi modibbo mako, o wi to hande ɗo mi yahi mi nani wodi ko nananmi, amma ko nanmi ɗum ta daroto ngaɗana en deftere hadis, to miɗon nder masaba moɗon malikiya. to a watta deftere hadis bo na, to min kam mi accani on malikiya daga hande. non da mi nani goɗɗo wari, nda ko o wi, onon malikinko'en ko on jooɗi ɗon on ngala deftere hadis. to sai alƙali iyad man wiyatamo to wala aybe, jonta kam o yaha. nden o wi to miɗon reni ni yogo wakkati goɗɗum, to ni mi yi'ayi on ngaɗi deftere lollude nde hadis irin bano defte shafi'en ko en ngaɗi, to andu mi accanai on masaba moɗon. to kanjum alƙali iyad sai o wallifi deftere nde ɗo الشفاء بتعريف حقوق المصطفى صلى الله عليه وسلم. to ɗo ɗum taggi kanjum waɗi a tawa fuɗɗode deftere man o wi'e qala al faqihu. to wi'ugo qala ɗo na e hollina kanko mbi'o qala o na kanko wallifi deftere man. yowwa kanko kam ɗum deftere modibbo mako o hooci. modibbo mako o fuɗɗi deftere muɗum daga alhamdulillahi munfaridu bi ismihil asma. fuɗɗirde bismillahi rahmani rahim. allahumma salli ala muhammadin wa alihi wa sallim. قال الفقيه القاضي الإمام الحافظ أبو الفضل إياد بن موسى ابن إياد اليحصبي رحمة الله عليه. الفقيه تنبي فقيه قائدة يمبي أصول فقيه جتلو مؤندم يتي مجتهد وواوي هو شكيتا در آية قرآن ودر حديث النبي صلى الله عليه وسلم وحوته ونفترو ka wurtina kiita gokka nder ton, mana o hewti waggo istinbadu. on istinbadu wawi waɗa istinbadu andal mako, na sai ko tugake goɗɗo. to amma ngam lataki laddinago maɓɓe, to ɓurna fu modiɓɓe meɗen a tawa ko moye fu ɗo wodi masaba jangiti, amma da to accetenoɗo o wawi o waɗa masaba kan, o tica wadde masaba mako ka hoore mako ma bo, nden bo ka waɗa. to kanko abul faddi kam ɗo kam ɗum somore mako, yabdu inde mako alfaqihu mbinoɗen alqali. to nden o alqalijo mo, ngam o kitotoɗo ha leddi maɓɓe man, ɗum goɗɗo andalus, mana ɓe pat ɗum yimɓe andalus bo na ay kañum tawa Spain. leddi man leddi
modiɓɓe timtuɓe waɗo en timmuɓe marɓe ande bo kanko man ayi ɗum goɗɗo andalus neɗɗo andalus nden garɗo ishiriniya alfazazi ɗum neɗɗo andalus nden gaɗɗo abu nu'aymi al asfahani garɗo deftere hilyatul awliya kanko man neɗɗo andalus gaɗɗo shajaratu nuri zakiya muhammadu ibn muhammad makhluf pat ɗum yimɓe andalus. Andalus ɗo ɗum birniwol latingol ngol andal e islama e tabiti nder magol neeɓi kangol ni daga ɓawo ɗo kadi nasara je koningol ngartingol jonta ngol ɗon leddi wandi warti ngartindi nane ma asfihani man wonno asli ɗum inde leddi man inde leñol ni to jonta bo seɓe moyti inde andalus kamma nde andalus ɗo kañum andira andal be ko ɗume to seɓe ngarti leddi inde mari spain kayre ngarti nder lesɗe nasara en jetta kam ɗon nder lesɗe nasara en ma to alfaqihu alqadi al imamu o limanjo bo o jagorɗo mana imamu wato tani goɗɗo imamu o filitake andal e andal pat oɗo filiti kala andal ko andal ngal ƴamɗamo o andingal o imamu ha magal alhafizu o deyanɗo bo ngam to wiyama hafizu ha qa'ida hadis sai mbi goɗɗo hafiz aqalla o dursi hadisiji ko watta 1,000 e mana 1,000 1,000 ɗo o dursi hadis ko watta 1,000 kanko wiyete hafiz ko o godo abul fadli mbiɗo kanno somore mako iyabdu kayre wiyete inde mako ibnu musa baba mako musa wiyete ibnu iyadin inde mama mako o waɗana iyabdu ɗon inde mama mako ayahsubiyu goɗɗo yahsubiyu inde wuro amma kadi sai ngoɗon lencitore be leñol rahmatullahi alayhi inna Allah tafita dow mako ko wi o wi alhamdulillahi almunfarid bi ismihi al asma moggal yekkare Allah tabitana moggal gettoje tabitani Allah gettoje ɓe recenda ɗe bano ko watta nayi kala ha hamdu wari fu ɓe recenda ɗum bano ko watta nayi wodi yettore nde en mbiyata minhu lahu wato Allah man kanko yetti hoore mako bano alhamdulillahi rabbil alamin fuɗɗode fatiha ɗo ɗum Allah yetti hoore muɗum e irimaji fu wodi bo minhu ila gayrihi Allah man kanko yetti goɗɗo mana o yetti taldi mako to ɗo bo ɓeɗo mbiya ɗum minhu ila gayrihi nden wodi yettore nde goɗɗo yetti Allah kala tagdi mako fu to nde yettimo kayre wo ɓeɗo mbiyade min gayrihi lahu to sai yettore nayabre tana jomirawo yetti tana jomirawo mana tagdi yetti tagdi kanjum wiyata min gayrihi ila gayrihi to gettoɗe kanjum sai ɓe kawta eɓe mawgal gettoje tabitani Allah mana yettore nde o yetti hoore mako yettore nde o yetti tana mako yettore nde tana mako yettimo yettore nde tana mako yetti tana mako ɗe fuu maje yettore ɗe moftama ɗe lorano kota jomirawo on almunfaridi jomirawo bajjinino bi ismihi inde mako al asma ɓangile to wi ismu ɗo ɗum jinsu mana kala inɗe Allah pat ɗum inɗe ɓangiɗe almuhtasi jomirawo kanko woni kertoriɗo bil izzi teddungal al ahma deningal teddungal ko moye ñandego nga sotta amma banda teddungal Allah walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina aytabtaguna indahum al izza wa inna al izzata lillahi jami'a teddungal kam ha Allah woni to teddungal Allah kangal nga sottata ngal wala wakkati sottugo amma ko goɗɗo heɓi fu to ni o heɓu ɗum tagdi kam to teddungal mako ngal woodi kerol to o laamiɗo ma ñande laamu mako ko o jippo laamu man ko bo ko o maaya ko nandi be man ni to jeenitiɗo ma jeenitare mako ma wonde nde timmata ko kanko o timma to ɗum andal ma ko kanko o timma ko andal mako man ñande feere laato ɗum wiyana kanko on pellel ma allazi laysa dunahu muntaha wala wara'ahu marma allazi on jomirawo muntaha kempe ko hempiɗorde laysa lataki dunahu ga en teddungal mako ngal teddungal Allah ngal wala kempe wala kerol wala wi'ugo teddungal Allah kerol magal kaza wala non kanko ma wala kerol marma nuforde wonde bo wala wara'ahu wala gaɗa magal ko moye to ɗaɓɓita teddungal o ɗaɓɓita teddungal ha Allah aytabtaguna indahumul izzata wa inna al izzata lillahi jami'a tefo teddungal o tefangal ha Allah الظاهري جمرا وبانغودو اما لا تخيلا ولا فردك يا بيتا
to o wanki kom no o wa'i o danejona o ɓalejona o boɗejona fu wala wanguki Allah nanon waɗi la takhayyula wala surɗinki wala wahaman wala bo a waɗata shurɗina hunde nder ɓernde maɗa ko ni takhayyulu hunde ndaden ande ɗo wangi aɗo yi'a nde bano mahol mbiya nda mahol ngol boɗewol ko ngol danewol ko nandi be man a wiyete takhayyulu wahamu bona nder ɓernde ma shurɗina to o wangayno no o wa'ata fu wala Allah wala ɗiɗi fu maji o zahiru amma o surɗintake o numatake bo no o waɗi albaɗini jomirawo o shuuɗiɗo taƙaddusan ngam senneki la udman na ngam soyde na wai o wala oɗon amma shuuɗaki mako ha yetti komai yi'atamo la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir wasi'a jomirawo o petinani kulla shay'in kala hunde fu rahmatan hinnaye o waɗi hinnaye mako doggi dow kala ko woɗɗume huwa ilman e andal mako andal hinnaye mako ɗon dogga dow kala ko ɗume ha o waɗi annabijo mako ma rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ilman den andal jomirawo bo ngal ɗon filiti ko ɗume andal Allah on nder majum wa asbanga ala awliyaihi ni'aman umma wa asbanga o peeshini ni'aman nemaji umman moɓiɗi ala awliyaihi dow yiɗɗa e mako bo o hokkiɓe nemaji goɗɗi ɗi woɓɓe keɓai ngam kala giɗo Allah fu oɗon mari siwtare daga duniya ɗo ha lahira allazina la khawfun alayhim wala hum yahzanuna ɓe ngala kulol ha duniya ɓe ngala sono ha duniya wala ko sonata ɓe ngam ɓeɗon gondi be jomirawo wala ko hunnata ɓe bo ngam ɓeɗon gondi be Allah tonihi ni'aman umman wa ba'atha fihim rasulan jomirawo o nani yimɓe ɓe nulaɗo min anfusihim sai o waɗimo bo nder maɓɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam anfasahum amma hanko ɓuri ɓe suɗeki o ɓuri ko moye Allah suftimo kala tagdi fu Allah sufti tagdi muɗum bano hadisowol annabijo gongo wi'ata inna Allah ikhtara khalqa fakhtara minhum bani adama ثم اختار بني آدم فاختار منهم العرب ثم اختار العرب فاختار منهم قريشا ثم اختار قريشا فاختار منهم بني هاشم ثم اختار بني هاشم فاختارني منهم فلم أزل خيارا من خيار النبي صلى الله عليه وسلم وي الله سبتي تقدموه ويدي سبتي در تقدمه go sai o suɓi araɓe nder araɓe go sai o suɓi ɓuraycinko'en nder ɓuraycu o suɓi bani hashim annabi joyi o sutti ɗum nder bani hashim annabi joyi o seedayi kanko o suttaɗo nder suttaɓe joni anfusahum kay to wo ba'atha fihim rasulan min anfusihim mo maɓɓe mana nder maɓɓe o waɗi annabojo laɗo o sai o laati kanko ma o ɓi adama bano kala neɗɗo fu ɗum ɓi adama to annabi sallallahu kanko ma o ɓi adama anfusahum o ɓuri ɓe suɓeki bo kanko Allah sufti wala bano hako o robban wa ujuman e araɓe man e ajamin ko yimɓe ɓe fu annabijo ɓuri suɓeki annabijo Allah ɓuri suttugo kanko Allah mari haaje wa azkahum kanko ɓuri ɓe sanaki mahtidan asli wala marɗo asli iri asli annabijo sallallahu alaihi wasallam kanko sallallahu mako daga annabi adam ha dow baba mako kata ƴay kaɗon ɗon wa man o ɓuri bo ɓe kala komoye fu o ɓuri ɗum leñol mana ɓangare leñol wa arjahahum kanko ɓuri ɓe ngeesuki aqlan hakkilo kala tagdi Allah fu to ɗum moften hakkiloji maɗi fu hakkilo annabi sallallahu ko ɓuri hakkiloji ɗi pat maji wa hilman o ɓuri bo komoye muñal ngam muñal ngal annabi o muñi wala mo numata iri magal ma sai nandina tan komoye fu sai ni ɗum wiyato yakta annabi har muñal o muyɗo amma iri muñal mako to ngal wiyama goɗɗo kam fotawi wawata ngal wa aw farahum kanko ɓuri ɓe hewki ilman andal wo fahaman e faamu Allah hokkimo andal ngal hokkimo ilmul awwalina e ilmul akhirina ɓeddanimo bo andal gongal dow ngal awwalina e akhirina fu wala Allah hokkimo andal amma fo en Allah bo seedayi ɗo wiyamo wa qul rabbi zidni ilma ko nde nder andal annabi jooni sallallahu alaihi wasallam wa fahaman e faamu o ɓuri komo e faamu bi markazil fuhumi wal ma'ani wa aqwahum o ɓuri kala komoye o ɓuri yimɓe pat semboɗuki yaqinan imanako annabijo ɓuri komoye fu anduki Allah ngam o andi Allah o ɓuri komoye fu nuɗɗingo Allah wa azman o ɓuri komoye fu niyya e tiiɗuki himmiɗinaki dow rewki Allah wa ashaddahum bihim o ɓuri ɓe
saatuki ko sembuɗuki ra'afatan hinnaye kala tagdi Allah fuu wala ko enɗo tagdi Allah bano annabi sallallahu alaihi wasallam o ɓuri komai enɗam wa ruhuma o ɓuri komai fu bo suglanago wato rahimu ɗo wato sumpo o ɓuri komai fu hinnaye nden bo o ɓuri komai fu sumpo zakkahu jomirawo senni annabijo o ruhu mako wala ruhu nandi ruhu annabijo sai Allah man tan andi ɗum ɓuri ko kala ruhu senaki wa jisman o ɓuri komai bo senaki ɓandu wa hashahu aiban wa wasman hashahu banda annabi sallama kanko kam Allah ittitinimo aiban aibe wala ha mako wa wasman ɗon mani aibe wiyete mana aibe ganguɗum jotoɗum e aibe numeteɗum pat wala ha annabi sallama wa atahu jomirawo hokkimo hikima wato ko woni hikima ɓe fasiri hikma hundeji feere feere yutil hikmata man yesha oman yuti al hikmata faqad utiya hayran kasira Allah be hooremo o wi ɗon hokka hikima mo o mari haaje o wi mo hokki hikima fu o hokki ɗum hayru ɗuɗɗum to hayran kasiran ɗo to hikmatu daga annabako ma ɓe ɗon fasira ɗum hikmatu ɓe ɗon fasira bo wawgo jangirde margo andal hikmatu ɓe ɗon fasira wawgo bindi ɓe mbiya ɗum hikmatu ɗuɗɗini on hikimatu ɗon mbiyama hikimatu ɗo kala duniya fatma kala ko doggata ha duniya fuma ɗon dogga dow hikimatu man karfeje tati ɗe hanje gurdam duniya fu doggirata hiɗo ɗum hirasa mana ndemri ndemal goɗɗo rema heɓa tefuwol ngol kasbu goɗɗo tefa o heɓa mimiwol ngol mirasu goɗɗo tefino heɓi amma kanko bo o roni dongu yowwa hikimatu tubo tijara ɗum bo soda sora to a sai kalimawol hikmatu ngol kangol jogi kala ko doggirata e duniya fu hikmatan wa hukuman annabi sallama Allah hokkimo kiita ka hokkai ko irin moy kala annabo en pat kiitaji maɓɓe nde ɓe ngari ɓe sali ɓawa ɗon seeɗi majji amma kiita annabijo ha hande ha jango ha dargal ɗum kanka kiitete o fataha bihi ayunan jomirawo maɓɓiti ayunan gite o muya bumɓe bihiɓe annabi sallallahu alaihi wasallam wa quluban e ɓerɗe ngolfa maɓɓiɗe wato gite ɗe gi'atano gonga ɓe anda ko wiyete Allah ɓe anda ko wiyete ko ɗume ɓe anda ko waddi ɓe duniya ma a wargo annabi sallallahu alaihi wasallam sai maɓɓiti gite maɓɓe sai ɓe garti ɓe yi'oɓe ɓe andi ko ɗume ɓe andi ko waddi ɓe andi Allah gadduɗo ɓe nden bo maɓɓiti ɓerɗe maɓɓinoɗe latinoɗe wala ko nder majje sai sharru o itti ko sharru ɗum pat majum o waddi khairu o hebbini ɗe wa azanan annabijo maɓɓiti noppi summa pahuɗuɗi noppi pahuɗuɗi ɗi nantano laati ɗi kanɗum koɓe bolanaɓe ɓe famata dalla wargo annabi sallama sai ɓe laati ɓe ɗum fama ko ɓe mbi'a fu ɓe fama har ɓe jaɓi dina har ɓe laati yimɓe fa amana bihi wa azzarahu wa nasarahu man ja'ala Allahu lahu fi maghnami sa'adati qisman kai man ja'ala Allahu lahu mu'allalami ɗo waɗani qisman geɗal fi maghnami e nder ganima as-sa'adati ɗum risku ɗum gabgol kala mo Allah waɗi hokki ɗum risku bo ɗum gabgol mana ko gabgol heɓuki risku duniya e lahira to iri maɓɓe fa amana bihi sai ɓe nuɗɗini annabijo wa azzarahu ɓe teddinimo wa nasarahu ɓe mballimo e kala mo Allah hokki ɗum geɗal mari geɗal ngar risku duniya e risku lahira to hanyum nuɗɗinta annabijo sallallahu alaihi wasallam hanyum bo teddinta mo hanyum bo wallata mo wa kazzaba bihi wa sadafa an ayati man kataba Allahu alayhi shaqa'a hataman man kataba Allahu mo jomirawo windi ashaqa'a halluki geɗal mum hallingal duniya be ngal lahira fu to ashaqa'a halluki geɗal windama alayhi dow mako hatman wajibi bo sai to ɗum heɓimo kanko bo wasa sadafa sai o ɗoyli an ayati o sali ɗortunaki ayaji annabi sallallahu alaihi wasallam deftere annabijo nde no nde mardi qur'anu nde no nde weldi e janguki no nde mardi hikima no nde mardi ande no nde mardi welugo no nde mardi nastugo ɓerɗe amma fu goɗɗo ɓernde wonde jaɓayde to man ko waɗi geɗal wala wa man kana fi hadhihi ama fa fi al-akhirati ama ko mo laati ama o bumɗo fi hadhihi haɗo duniya o heɓayi o faami annabijo sallallahu alaihi wasallam o faamayi shari'a annabijo o faamayi dina annabijo kay amma oɗo kam ay lahira kam ma o bumɗo tan bano o laatori bumɗo ha duniya to lahira bo laata bumɗo sallallahu alaihi wasallama
jomirawo dumma salatu e salamu do annabi o salatan salatowol tan mo ɓeddetongol wattunuma e ngol ɓange wato salatu annabi o timmata ko goɗɗo waɗanimo salatu pat waɗayi salatu Allah waɗantamo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa ala alihi salatu man tafita do alo en mako wa sahbi e sahaba en mako wa sallama ko waɗa teslam tasliman duumiɗam tabbutuɗam to ɗo ɗum kanjum ɓe mbiyata wato maɓɓitode bara'atul istihlali wato nane ma to goɗɗo lifta deftere o bismo o yetta Allah o waɗana annabijo salatu to nden o nastatan haala deftere mako e ko janginta nder maare نعم أما ɓaawo ɗo ɓaawo o waɗi basmala mana bismillahi rahmani rahim be hamdala kanjum wiyete yettugo Allah daga alhamdulillahi min farji bi ismil asma be salatu do annabi sallallahu alayhi wa sallama salatan tanuwatun ma to ɓaawo mi waɗi tati ɗi ashraqa Allahu qalbi wa qalbaka to ay waɗo wolwana fukarajo mako oya to mbiyeten ɗo garnaɗi garnaɗo wimo haala waɗa deftere to ashraqa Allahu qalbi Allah yeynu ɓernde am wogal baka e ɓernde maɗa an garnaɗi ɓe bo kala jangowo deftere man fu kadi Allah yeynira ɓerɗe meɗen bi an waari e jeeli al yaqini ɗi imanaku Allah waɗa imanaku laata nder ɓerɗe meɗen hebbina ɗe ɓe ngaɗa ka yeynaki wala ɗafali walaka jomirawo o hoynana en min e maɗa fu bi maɗa ɗafa ko o hoynanta bi awliyaihi yiɗɗa e mako almuttaqina huloɓe mo ko Allah hokkata wolo en muɗum waɗa lutfu nder majum to en ma hokka e lutfu man allazina sharrafahum llahu bi nuzuli qudsihi kamɓe woni ɓe Allah ɓangiri ɗum bi nuzuli qudsihi e jippinki senoye Allah kamɓe woni jaɓɓuɓe quddusiya Allah mana ɓe jaɓi Allah o seniɗo ɓe ɗon koosi bo senoye Allah ɗum ɓe ɗon tabitinanimo senoye mako kamɓe bo ɓe laati ɓe huloɓe mo ɓe seniɓe bo kamɓe ma wa hashahum min al khaliqati kamɓe yo nde Allah yiɗi ɓe har Allah ma yewni ɓe min al khaliqati tagdi bi unsihi ngam yewtinaki e mako ngam kala mo sukloriɗo yidde Allah fu to Allah ittanaymo sukloraki tagle to sukloraki Allah ni to suklorako tagdi Allah fu tagdi Allah kam ndi ɗon e ndi wala fu ɗo kam wannayimo kanko kam joomi ko hañum o wondi hañum bo mana joomi ko kañum tan woni jewtidi ɗawo mako wa khassahum jomirawo heeriɓe min ma'rifatihi anduki ɗum kamɓe Allah heerori walu en mako ɓe kamɓe o heerori ma'rifa mako kanko ɓe hokki ɓe andaymo ɓe laato ko nde fu ɓe andi moni Allah o ɓe andi bo mana sifaji Allah e inɗe Allah e ko hani Allah andire fu kamɓe on ɓuri ko moye andugo ɗum wa mushahadati e yi'uki ajaibi kayifaji malakutihi laamu Allah e kamɓe bo kamɓe gi'ata kamɓe Allah taka hollugo sembe no laamu mako wa'i e ayaji mako e korandi e maji wa asari kamɓe bo Allah hollata batte qudratihi bawɗe mako kankon Allah nde o yoofi bawɗe mako fu to anduɓe mo kamɓe arta anda ko kaɗɗo kan qudra Allah doggata dow hunde kagare biwa mala qulubahum hawtade bo nda ko hebbini ɓerɗe maɓɓe habratan andal nane ma to ɓe neɗɗo laatake o neɗɗo Allah to sai Allah hoosa andal hebbinanamo ɓernde mako andal gongal nder ɓernde mako na iri andal gongal nder ɓerɗe yimɓe luttuɓe wa wallaha uqulahum jomirawo wembini hakkiloji maɓɓe hayrata wembere fi azamati nder mangu mako Allah hoosi hakkiloji maɓɓe bo ɗi wala haɗi njata ɗi dilla ɗi ngaɗa ka wancugo ɗi tefay sai mangu Allah tan ko nde nder mangu Allah ɗi tefugo mangu Allah ɗi ngoni wa ja'alu hammahum bihi wahidan sai Allah waɗi kamɓe yiɗɗaɓe Allah ɓe fuu maɓɓe sai ɓe ngarti bano neɗɗo goto mana nufaraki Allah ɗo ha wartiri ɓe hamɓe sai ɓe ngarti ba neɗɗo goto ni tan kanjum goɗɗo shehu wiyata radiyallahu anhu oɗon do'o Allah waɗu min Allah wahidan yallubu wahidan Allah
waɗumin min gartan ɗo goto ɗaɓɓitowo bo goto mana ta on tefai Allah o parmon on gartai ba goto walam yaraw fi daraini ghayrahu mushahadan kamɓe ɓe yiɗaɓe Allah ɓe gi'ayi ghayrahu tana jomirawo mushahadan ɗum hunde suglortende ko bo daretende ko famantende fi daraini duniya e lahira wala ko yali ɓe kamɓe ko suglata yimɓe fu na kanjum suglata ɓe a'a mi waɗa ha mi heɓa na kanjum mi waɗa ha mi hisa na kanjum kamɓe kam ɗum cugulla maɓɓe cugulla maɓɓe moye mari kisundam mana mo tagi kisundam Allah mo tagi hinne Allah to kamɓe taguɗoɓe mari haaje na hinne ɗum na kisundam ɗam kamɓe yimɓe Allah فهم بمشاهدة جماله وجلاله يتنعمون فهم كم بي يتنعمون برو نيمي دينرو بمشاهدة يؤكي جماله واتو جمال الله كوني جمال هويندي الله kala lutfu Allah e hoyede Allah konde ɓeɗon cuglori hande bo ɗume Allah wangini ma'ana to weeti o yi o jamu so hande bo o nasti nder jamala Allah to weeti o nyawɗo o yi hande bo jalala jippi to e jalala e jamala fu ɗum fotanemo ɓe nemiɗiron to ɗum kamɓe e jamala Allah ma mana hoyende to waraniɓe saɗede to waraniɓe ɗum fu hamɓe kam nder nema tan ɓe ngoni ngam jomijum ɓe gondina kanjum wa bayna athari qudratihi wa ajaibi azamati yataraddaduna ɓe ɗon gartina bayna hakkunde athari batte qudratihi bawɗe Allah ko ne fu ɓe ɗon gaɗi ka darugo irin qudra kay Allah ɗo hunde kazare bo qudra kay kazare bo qudra kay wa ajaibi e kayi fiji azamati mangu mako ko nde fu ɓe ɗon dara irin mangu Allah no jogginirta hundeji muɗum kanjum ko sugliɓe وبالانقلاع إليه والتوكل عليه يتعززون كما بدون تدينرو بالانقلاع يتجاك إليه فابو الله بتشكني كل ما بكوشيتي الله وكان جوادي سبيلات يتدو همما كوم يفضل تديني به قام كوادي بدون كوشيت تدينو والتوكل عليه جوفتني الله بو كلا كواري فتب بكم بأن لها الله وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين جميع رأوا جوفتني الله سني مؤمنين to kamɓe ɓe joftari Allah on kala ko Allah on waɗi fu hamɓe kamɓe ɓe ɗon gi'a ɗum hunde wonde tan ha maɓɓe nam lahijina bi sadiqi qawlihi ɓe ɗon bolwira be konngol jomirawo ngol o wolwiri mana ɓe ɗon mbi'a qul allahumma nanon Allah wi qulillahu thumma zarhum fi khawdihim yal'abun qul yu allahumma kawai an kam yu Allah Allah thumma zarhum accu yimɓe yal'abuna ɓe ɗo pija fi khawdihim nder yumpakiji maɓɓe mana nder ganshiji maɓɓe yimɓe ɗo cuglori ko cuglori woɓɓe duniya sugli ɗum woɓɓe jawdi sugli ɓe woɓɓe rewɓe sugli ɓe woɓɓe andal tefuki andal duniya sugli ɓe woɓɓe tefuki nema duniya ko nandi waji amma kamɓe na ɗum ɓe ngoni kamɓe kam Allah tan Allah qul wazaril wujuda wa ma hawa in kunta murtadan bulunga kamali to a yiɗi laatuɗa timmuɗo to an kam joga Allah tan sakkin tagdi kam e ko won nder maari fu e ko moɓi nder tagdi fa sakkin ɗum ayi ɗum gaɗa ɗum hanjum kam nda gaɗuɗo joga gaɗuɗo fa innaka karrarta alayya su'ala yawwa o fa innaka an garnaɗi karrarta a toggitini as-su'ala toraki alayya dow am a wiyam a toraki am fi majmu'i mi waɗa deftere moɓinde ko moɓande يتضمن دمو أبو التعريف بقرر المصطفى عليه الصلاة والسلام دكتور ده دلاتون ده ساوى أندين كي درجة النبي صلى الله عليه وسلم كان جواني كايرو تفرع من أمور دكتور أما دكتور ده دمو أندين كي تدنغل النبي صلى الله عليه وسلم درجة ماكو وما يجب له من توقير من تقريب واجبني جوم النبي صلى الله عليه وسلم من توقير تدنكي إلى صديقك حاني تقدفو تقدنا نبيه وإكرام إلى كرم إلى شاهد من حاني تقدي ساهو النبي كف إنه الله ودمه وما حكم من لم يوفي واجب عظيم ذلك القدر دي أبو من وئة دمون كيتا محبناي كواجبي واتو مونو في درجة النبي صلى الله عليه وسلم درجة النبي هنا من كيتا مولو daga shari'a
ɗume hani shari'a waɗana mo to usti daraja annabijo ustuki daraja ki o wolwuna ko o hu to ko waɗi panni to ni ɗum latake ɗum nemai daraja annabijo iri kita kay shari'a hani hitomo fu mi waɗa nder deftere nde kanjum torriɗa aw qassara fi haqqi masirihil jalili ko bo goɗɗo rammiɗini e nder anduki daraja annabijo makka ka hanko bo so o rammiɗinaki to nawaye sai ɗuɗɗum ba a'a ɓulamata zufri ko ba kelñagel fe'ego o usti e nder daraja annabijo ɗume hani kita kay hani o hite to fu on tawete ɗum nder deftere nde inchallahu wa an ajma'a laka ma li aslafina a wi bo min mooɓa ko saliɓe meɗen ɗum ɓe ngaɗi wa immatina e jagorɓe meɗen mana ardiɓe meɗen ɓe diina e aslafu salinoɓe ko ɓe ngaɗuno fuu ko ɓe bindi e dow irimaji fi zalika e nder goɗɗo to usti daraja annabijo ɗum hani o waɗane hita kay o hitete no modi ɓe mbi dow ɗon to fu mbiɗa mi waɗa e nder deftere bo mi waɗay min maqalin kongoɗi ɗi ɓe bolino hamɓe saliɓe to fu mbiɗa mi wartata kongoɗi to ɗi fu mi wartaray ɗi wo bayyinahu mi wangina deftere nde bitanzili suwarin wa amsalin mi wadda suraji mana mi wadda ko sura ɗo na surawol qur'an sura mana hunde banoda so wiyeno annabijo o sallama tomo to a tawi tindinore deftere nde tindintamo so ɗum dernatino annabijo wendamo keno o tindinirmo wa amsalin mi wadda bo misalu kaza misalu ni to goɗɗo o waɗi kaza o teddina annabijo o hiite iri kiita kaza o waɗi kaza bona o teddini annabijo sai kanko alqali iyad o wi fa alam andu akramakallahu allah jomirawo teddine andu annaka an fa alam andu annaka an akramakallahu allah teddine andu annaka an hammaltani a ƴeftiniyam amran fi imran mawɗum min zalika e wigo mi waɗa deftere sawore irin ɗiɗo ka amma a ƴeftiniyam hunde wonde matindire ɓurde sembe wa arhaktani fima na deftani ilayhi usran wa arhaktani a ɓillaniyam usran a waɗaniyam hunde sande fima na deftani nder ko nodduɗayam ilayhi mbiɗa mi waɗa deftere nde ay ɗum ay tawon hisaki ko wane en mbino ɗum ma ay ɗum kugal to a noddiyam ni an ka fago hunde wonde ɓurdude saɗuki wa arqaytani bima kallaftani murtaqan su'aban wa arqaytani a ƴeegniyam a ƴeftiyam a ƴeeginiyam murtaqan ƴeengrude sa'aban satunde bima kallaftani ko deftinɗayam mbiɗa sai mi waɗi kaza ɗo to ɗi mbiɗa mi waɗan ma ɗi ay ɗo kam a ƴeegniyam wato ƴeengirde wonde satunde sande mala qalbi ru'ban har ma kugal mbiɗa ngal hebbini ɓerde am pakkulol mi hultori no puɗɗiraymi to puɗɗiraymi ma fa innal kalama fi zalika ngam woluki e nder ko ɗaɓɓutuɗa ɗo yestan irum ɗon tefa tagrira usulin tabitinki asliji tan dole siko usulu heɓama mana usuluji daga usulu darajaji man mi heɓa usulu kam mi heɓa hadiseji mi heɓa ayaji qur'anu ɗum nden mi heɓa konguɗi sahabu en mi heɓa konguɗi modiɓɓe to usulu heɓo nder ɗon wata hariri fusuli nden kadi bo ɗum laɓɓina fasluji bo e tagrira usulin wata harira fusuli laɓɓina usulu mana ayaje to waddi ayaje ɗen ma ne sahaba en no annabi sallallahu alaihi wasallam no sahaba en fasiri ɗe ne modiɓɓe andal fasiri ɗe to ni wata harira e laɓɓinki fusulin kanjum fusulu tafsiruji man wal kashfa an ngawamida waɗa qa'iqa min ilmi al-haqa'iqi deftere nde winduki iri maare ɗon ɗaɓɓita al-kashfa huncuki an ngawamida daga e laatiɗi goɗɗi noƴƴiɗi cuuɗiɗi kay ngawamida cuuɗiɗi waɗa qa'iqa noƴƴiɗi min ilmi al-haqa'iqi ɗum ɗaɓɓiti bo andal haqiqa ngam tona andal haqiqa kangal woni andal ɓernde tona andal ɓernde bo heɓa laaɓi nder ton to deftere man nde waɗatako mana sai anduɗo andal haqiqa o andi ɓernde ma ko lamde o andi kadi ladabuji ɗi o watta e neydiji ɗi o tokkoto o waɗa ngam
o heɓa o tabbitina daraja annabi sallallahu alaihi wasallama kanko ma to o yollo nder hunde wonde mimma yajibu linnabiyyi ko wolwete bo deftere nden laato hunde ko wajibani annabi sallallahu alaihi wasallama o yubdafu ilayhi e ko ɓaarete faago annabi hunde nde kata annabijo nde wi'anama annabijo nde wonde mana komoe fuu andi ɗum hunde wonde nde kam ko bo a anda wajibi ma annabijo kam ɗum andiramo kaza ɗum andiramo kaza kala ɓiɗɗo andugo bo fu andiramo kaza wo yudafu ilayhi ko ɓaarete mana ko sottinte ɓarne faago annabijo ɗum jongite e maako bo laato ɗum waddayi aybe aw yamtani o ko bo ɗum bo ɗum hunde haɗitinde hayre mo nde haramu nde wooɗa nde haɗitake jagaki ma nde ɓarnane annabijo to hayre ma ɗum wanginande nder deftere nden ngam ko moye anda kaza bo haanayi nanema goɗɗo nana ɗum ma ɗum jongitama e annabijo sallallahu alaihi wasallam aw yajuzu alayhi ko bo hunde dagotonde dow annabijo kaza ɗum jagi annabijo to yiɗi waɗa ɗum to yiɗi bo acca to iri maji ɗi fu maji dole sai to goɗɗo andiɗi deftere nde ha joni tan nde ɗon ɗaɓɓita wa marifatan nabiyyi anduki mon nabiyyu ɗum kam ta wigo nabiyyu ɗo kalimawol nabiyyu ngol kam ɗume on ma'ana magol war rasuli moy wiyete rasulu bo ɗum wiyete rasulu kalimawol rasulu to ɗima sai to ɗi andama nde deftere nde winde to nabiyyu rasulu mon annabojo mo wiyete bo rasulu nulaɗo nden war risalati ɗume on lulal ngal bo ɗume neɗɗo heɓata har o wi'e o ko yettake o wiyama rasulullahi wannu buwati ɗume goɗɗo no o laatoto o wi'e o nabiyullahi to ɗiɗi fof to ɗi andama wal mahabbati nden bo o anda bo dole bo seto o andi ɗume wiyete yidde mahabba yidde annabi sallama o habibullahi to ɗume woni no ma'ana habibullahi woni wal khullati nden o khalilullahi to noy khulla bo woni mana beldiɗago Allah wa takazallahu ibrahima khalilan annabi ibrahima Allah waɗimo khalilu to ɗume woni khulla ɗum kanjum ma seto andi ɗum wa khasa'isi hadhihi darajati aliyati ha jonta bo ɗum ɗaɓɓiti anduki ko heeri daraja kaɗo ɓangika daraja nabiyu daraja mahabba e daraja khulla mana yidde e beldiɗagu to hanjum ma ɗum anda kasa'isuji majum ƴewon keraɗi kerereji keriɗi daraja e mahabbatu wi'ego habibu e khullatu wi'ego khalilu wa ha huna mahamihu fihun ɗo mahamihu laɗɗe fihun lugguɗe laɗɗe ɗuɗɗe taharu fi alqaɗa furtode sola gonga ɓe mbiyata anduga ladde ɓe mbiyata ɗum qaɗa ɓeɗo mbiyanga furtode to kanga ɗo hanga ma nga ɗo wembo fiha e nder laɗɗe ɗe mana ɗum ladde nde ko sondu no andir ladde pat fota hettade to ɗo ɗum laɗɗe bo ɗum na ɗum ladde woore ma ɗum laɗɗe ɗuɗɗe to ko moye wi nasta e nder irin kugal ngal to fa o nasti ladde wonde nde hanko ma o anda no o wurtotone o taksuru bihil kuɗa pale bo ɗon dammiɗino biha e nder laɗɗe ɗe ɗum laɗɗe ɗe o fota o hoota kosɗe mako o yaha o yaaɓa o yetto ladde no nde wayi o yaha o wancade o anda no nde wayi wama jahilu woodi bo hundeji majjinoji tadillu fiha al ahlamu hakkiloji pat ɗon majja nder maji mana ɗum laɗɗe majjinoje to a nafti irin anduke sifaji ɗi to a nafti laɗɗe goɗɗe majjinoje kala hakkiloji pat sai majja nder ladde nden illam yaha tataji seni hakkiloji to ɗi kandi amma to ɗi kanditoraki fa bi alami ilmin to ɗi ngala wato tutawal ngal andal ko ililal ɓeɗon mbiya ɗum ililal ɓeɗon mbiya ɗum tutawal ɓeɗon mbiya ɗum e funi ililal kam ɗum fulfulde amma tutawal kam na ɗum fulfulde ɗum hawsare illam tataji to hakkiloji ɗiɗi kanditoraki bi alami e ililal to ilmin andal to amma nanoɓe hawsare to wi tutawal ɓe kette amma ni ililal woni fulfulde man to wa nazarin sadidin sai to bo ɓe to hakkiloji ɗi kanditoraki e taskitaki mana taskitaki pondaki e sawaba to heɓi taskitaki pondaki e sawaba kam ɗon kam wala ko ɗum hefte amma to ni hakkilo muɗum ngo heɓayi fondeki e sawaba wala ko heftata e nder ɗo wa madahilu woodi bo taftanɗe al aqdamu tambakkoje tazillu ɗon tafto
biha e tattanɗe ɗen nokkuje ɗe hundeji goɗɗi hayno binda kaza ɗum hunde wonde ha annabi sallama to sikawatana ha sikawa goɗɗo mostake to mostake so windana kanjum illam ta'tamid amma fa hakkiloji in taɗi tugaki ala tawfiqi min allahi da fonduki daga Allah amma to Allah fondi neɗɗo to sai ngi'a fondeki ala tawfiqi min allahi fondeki daga Allah amma to hakkiloji ɗi tugake Allah hokki neɗɗo o heɓi hakkilo mako o heɓi tawfiqu mana o heɓi fottake sawaba to ɗo ka wala ko ɗume wata a yidin e sembiɗinki daga Allah amma to Allah sembiɗin hakkilo ko ɗume wala sai ya o waɗi ko ɗume fof lakin ni sai dai min lima rajawtuhu li wa laka ko waɗi mi waɗa e deftere nde ngam ko tammani mi hoore am e an ɗaɓɓutuɗo deftere fi hada su'ali e nder ƴamuɗa ngol wal jawabi e bo jawabu ɗum marɗa haaje ɗum jaabowa mi woodi ko keɓaymi mi heɓa min on to mi waɗi deftere nde to ɗum jaɓi e dalla mare mi heɓa yidde annabijo tabutunde amma bo an nanowonde an jaɓuɗo nde tahi a timinde a heɓa yidde annabijo wonde heerade tahi waɗi gaɗaymi deftere min nawalin min en keɓay shafu goɗɗum daga Allah wa sawabi nden en keɓay wadditege bo Allah waddita en ngam ko waɗi en teddini annabijo mako bi ta'rifi e andinki qarrihi daraja annabijo aljasimi ngomoka ay e deftere en bindinde nden bo nde andini daraja annabijo makka ngomoka ka mana daraja ɗuutka ka en andini no annabijo andirte no ɗum andirta daraja mako to ɗo en keɓay mbarjari wa kulubihi e gikkuji mako alazimi mawɗi Allah jomirawo e hoore muɗum wi wa innaka la ala khuluqin azim wimo haqiqa aɗon dow gikkuji mawɗi to gikkuji mawɗi ɗi andinki no gikkuji annabijo mawɗi ɗi keftirte to en bindi ɗum to en keɓa mbarjari min e maɗa fu bo bayani khasa'isihi e bayani kerereji ɗi Allah heeri annabijo sallama allati lam tajtami qablu fi makhluqi kanji ɗi Allah heerori annabijo ɗi ɗi meeɗayi ɗi mooɓo e goɗɗo fi makhluqi en nama goɗɗo e nder kala tagdi fu kala ko Allah tagi fu wala ko heɓiɗi sai annabijo man tan wa ma yudanu Allahu ta'ala bihi e ko Allah ɓadirte ɗume Allah ɓadirte min haqqihi haqqi annabijo alladhi huwa arfa'u huquqi hanjum ɓuri ɓagaki nder haqqiji ta andi haqqi annabijo to heɓi no ɓadoroɗa Allah nane ma anduki haqqi annabijo to hanjum woni ɓadaki jomirawo bo liyastaqila alladhina utul kitaba en gaɗay ɗum ngam hokkaɓe deftere ɓe laɓɓina mana jawɓe deftere ɗo ɗum ɓeɗon mbiya ɗum iktibasu sai o hoocoy aya amma ɗum iktibasu o waɗata mana hokkaɓe deftere nde to ɓe janginde ɓe laɓɓinay ko woni noon annabijo no daraja mako wa'i alladhina amanu nuɗɗinɓe bo wayazada ɓe ɓedda imana nuɗɗinki walima akaza Allahu ta'ala ala alladhina utul kitaba nden bo ko waɗi bo gattende ngam alkawal ngal Allah ƴefti hakkunde muɗum e hokki deftere kala mo hokki andal fu kitaba ɗo andal nufete mana kala mo Allah hokki andal fu woodi alkawal hakkunde mako e Allah ɗum ngale la tubayyinunnahu linnasi wala taktumunahu soni a woodi andal ngal anduɗa ngal nafay bo duniya ko ngal nafay ummatore to wajibi maɗa ganginanangal yimɓe ta suuɗumal wala taktumunahu ta shuuɗe ngal to ولما حدثني فالحمد لله ولما حدثني به أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه رحمه الله بقراءته عليه قال حدثنا الحسين بن محمد حدثنا أبو عمر النمري حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر محمد بن بكر حدثنا سليمان بن الأشعث حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا علي بن الحكم عن عائشة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سئل عن علم فكتمه ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة ويتون دمبو ذاته كم يودي آية وبم حامي هجر حديثه ولما حدثني به أبو الوليد قمك أبو الوليد يوتمن هشام بن أحمد هشام بن أحمد برنه تنبي حدثنا wato o yewti nder jangirde ko bo yimɓe ɗuɓɓe jooɗi o yewti to ɓeɗon mbi haddasani bo
bano an tan yehi tawi mo sai o yewtuma hadisol ngol. So Husayn ibn Muhammad hani hokkima hadisol ngol. O wi hanko bo haddathana Abu Umar an-Namari. Abu Umar an-Namari kanyum hokkibe hadisol ngol kambe bo kanko Husayn. Kanko bo Abu Umar حدثنا أبو محمد أبو محمد بن عبد المؤمن كان يحكم حديث المر يوتي بيقول حدثنا أبو بكر محمد بن بكر أبو بكر محمد بن بكر كان يبغى يوتي أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا سليمان بن الأشعثي كان أبو بكر بو وسليمان بن الأشعثي كان يوتي بحديث المر حدثنا موسى بن إسماعيل kanko hokki Sulaiman jangini Sulaiman en hadisol ngol حدثنا حماد وكان جنين موسى بن إسماعيل أخبرنا علي بن الحكم كان جنين حماد علي بن الحكم كان بجربين قال أنا دائم daga adawo kawna andado tabi'in kejo ana Abu Hurairah kanko bojabin qal ha Abu Hurairah radiyallahu anhu qala Abu Hurairah wi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم وي من سئل عن جماعة عن علم أندل فكتمه أسود قال أو حكاية قال نو أندرين الجمه الله بالجام من نار يوم القيامة يوم راو حق رايمو بالجام لبنغال من نار قال يته يوم القيامة سنين درغال يقول حديث يقول دل ما قول ثلاثة من أندي نسودي أندل خنجر قال يمدسر به Toni fa ba datto kanjo e sai artimi manan jawnumi ila nukatin safiratin an wajhil ngarabi jawnumi tafoymi fa'idaji cubeji safiratin labbi an wajhil ngarabi ko latidi ko dum mari haaje dum on labbum der don sai hosho labbi sai wada der deftere de muaddiyan min zalika al haqqa ngam ko wadi mi hokka al haqqa haqqi al muftarada farbe inado min zalika dole mi hosho labbi ngam nangi sifa annabi da hotami wada nan tinan kaza ma wi'ama sai labdum lati ko modi e tabitini ko andu e tabitini ko kanji gaddayni ikhlastuha ala alasti ijalin ko lati mi wiftake di ma e do jawal mana defre mi wadin der jawal lati sungullaji dudi law alqalijo kanko on kisa to do o jangina o modi bo o do winda defte to der dum o wada bo هو قال له والله لما المرء بصدده من شغل البدن والبالي ngam ko wadi bi adama dum neddo odon ko ne fu odon almar'u bi saladihi hunde neddo nder mudum ko ne min shungulil badani hanjo shungulla bandu ma dum mari shungullaji mudum wal bali bernde en hore mare ndawon shungullaji amma dum yana nde hande bosto ya dido haqqeji ko famtinta haqqe annabijo e teddugal maako e darajaji maako ha winda ɗum fa ɗum hunde sande bima ɓullida hu min maqalidil mihnati ngam ko waɗi ɓi adama o tongirama tongole ɗe jarriboje gurdam allati ubtuliya biha ɗe o jarribora no kala ɓi adama fuu ha duniya ɗo o wodi sungullaji o ñamay o yaray o wodi sungullaji ñaw ɗon jamu ɗon kuuɗeji ɗon ko nandi e majum ni wakadat tasgalu an kulli fardin wa naflin sungullaji ɗi har ɗi kewtino ma wiye ɗe cugli neɗɗo ɗi kaɗamo farilla mako ma e nafe mako ma amma nder maji kadi bo o sakkina ɗi o nangoya kugal gongal ay ɗum hunde sande wata ruddu bada husni taqwimi ila asfali sufli ɗi mbawi ɗi lorna neɗɗo ɓawo ɗon no dardi o warta ɓura komoye leesuki ko waɗi ngam cungulla ɗuɗanimo to nden o daro kadi bo ha o numa o wurtina kaza bo se labɗum ɗum mari haaje o ya o wurtina kaza kanjum ma labɗum ɗum mari haaje to iri maji walaw arada allahu bil insani khayran laja'ala shughulahu wa hammahu kullahu fi ma yuhmadu gadan amma to Allah muyani ɓi adama khayru Allah muyani neɗɗo khayru sai Allah waɗa shungulla maako e nufu maako ko o nufi ɗum pat majum sai ɗum laato ɗum hunde ko o yettete e muɗum gadan jango mana ko watta laato nafujum to hande jango maako mana lahira maako na duniya maako nam gadan wala yuzammu mahalluhu sai laato kugal ngal huwata ngal sai laato nokkure magal felatake
mana hanko on o felatake e dow ko o waɗi to o hanko Allah yiɗi to Allah yiɗi ma sai on ma kala ko kota fu ɗum hunde ko nafatama jango maɗa ko nafatama lahira maɗa na ko haɗata ha duniya tan falaysa samma siwa nadratin naimi ngam nane ma ko woni lahira kam fa ɗum hunde ɗiɗi wala ko woni toon sai nema ka nemi ɗin ɗo hanko woni Allah aw azabil jahimi ko bo azaba yiite so yahi lahira ni nder ɗiɗi o woni ko o heɓa nema Allah ko bo o nasta yangada Allah Allah reno wala kana alayhi bi khaysatihi wa istinqazi mujatihi wa amalin salih yastajiduhu wa ilmin nafi'in wala kana alayhi yuwa ko laatoto dow neɗɗo on bi khaysatihi mana ko herora wodi ko ɓi adama herora wa istinqazi mujatihi e settinki neɗɗaku maako e yonkaɓɓaku maako ko o sottinirta neɗɗaku maako e lahira wa amalin salihin o heɓa kuugal bongal yastaziduhu ngal o ɓeddisoto ɗum wa ilmin nafi'in o heɓa andal nafowal botowal yufiduhu ngal o fayditorto ɗum o yastafiduhu ko bo ɗum ɗaɓɓita fa'ida magal haro maako ko hanko on o fayida ngal o hokka ngal ko bo goɗɗo wara tefa ngal ba tefeɗa deftere nde jabarallahu ta'ala sada qulubina en ɗon toto Allah heɓɓa ceekuɗum ɓerɗe meɗen ceekuɗe ɗe Allah heɓɓaɗe laato ɗe jokkake on gafara azima zunubina en ɗon toto Allah yafano en zunubaji meɗen mawɗi ɗi waja ala jami'a istidadina lima adina Allah waɗa en laato moggal shiri meɗen ko taskaram meɗen laato ngam wartirde meɗen mana ngam jango meɗen wata fura da wa'ina fima yujina Allah waɗa en kebbinen laato heewuki ko noddeten fu nder ko hisnata en wa yuqarribuna ilayhi zulfa e ko ɓarinta en faago e Allah on badogal wa yuhzina bi mannihi wa rahmatihi jomirawo yeɗa en e moƴƴere maako e hinnaye maako walamma nawaytu wakkati anni yimi tagribahu ɓadinki deftere nde war darraki tabwibahu tokkidirmi babuji maare wa mahattu ta'asilahu mbe'utumi asli no nde deftere nde windirte wa khallastu tafsilahu coftimmi ngurtimmi fasluji maare wanta haytu hasrahu nufimi hetukinde na dow kaza e kaza ngimmi wakkitine wa tasilahu e gasnuki deftere nde tarjamtuhu sey fassirmi nde bimi inde maare bishifa bi ta'rifil huquqil mustafa bishifa nyawndigu mana ko yamɗitinta deftere nde laato nde yamɗitinay ko nde yamɗitinta anduki haqqeji mustafa sallallahu alaihi wasallam to andi haqqeji annabi joni o yamɗiti wa hasartul kalama fihi fi arba'ati aqsamin sey kitanmi nde golle e dow geeɗiluji nayi mana dow nayi ɗi dow ɗon o doggita deftere maako to alhamdulillah mi wakkati neɗɗo on yettake inchallahu to alhamdulillah اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام